assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewɓe yonkoɓe aya o PIN TV on calminama on juurama ko dañde tigui weltare huccidde mon emin goni wadde aɗaka alay saaha e actu people woni caméra ko Djiby Dieng ene jeeya hande ko ɓuuri tintude e people aji men hande plainte fawama noon e dow Cheikh Ahmed Cissé caggal konggui ɗi fewani dow suuti fewde noon e diine l'islam o ɗum noon Cheikh Bara Doly Mbacke kañum addi noon ko ganduɗa ko woni éclaircissement ko ganduɗa ko woni vidéo ji mbaɗanoɗe circulé e première dame benno bokku yakar dañi kadi gandiɗa goɗɗo hayso tawi noon ko Amadou Ba mawɗo leydi ndi fawi e ɗo ganduɗa ɗo woni yesso ɗo mamin gartu hen ko ɓoyata joni joni jañnen people aji ha ɓuura yajde collectif ar daraji darayi ko noon tigui on collectif wiyete e kongol noon oustaz Maktar Sar kamɓe noon ɓe kolliti tigui noon ɓe mbaɗi plainte fewde omo ganduɗa woni Cheikh Ahmed Cissé caggal noon konggui kanto ini ɗe fawi e dinni e l'islam kongo Cheikh Ahmed Cissé noon soko noon wiide tigui noon wonko woni ɓurana taw noon ko konggui ɗi ganduɗa wona konggui wona gonga ɗum noon muusi hewɓe ɓe ganduɗa noon ko juuɓe ndeer leydi Sénégal ha tenti on collectif e waɗɓe ganduɗa ni jeeyaki on collectif tawti collectif on gam wadde déposé plainte fewde e Cheikh Ahmed Cissé konko noon oustaz Maktar Sar o holliti tigui noon o waɗi noon ko ganduɗa ko woni alerte te gouvernement Sénégal ko ɓuuri yawde e yaccar noon yoɓe dartin ko wayni e nder leydi Sénégal saabu wiide mabɓe noon so tawno noon ko goto e laamu ngu meme noon ko ɓuuri yawde e yaccade noon baɗɗo ɗum o nanguete Cheikh Ahmed Cissé ne daro noon itte konggui payoɗi ni ene fawa ɗum noon e ɓurana ganduɗa noon ko jomira tigui a haali o itti ha laaɓi ha wi ceere o on alhaali noon ɓe kolliti tigui noon ɓe omo ganduɗa ɓe ganduɗa woni site uji internet tottoji valeur omo ganduɗa woni Cheikh Ahmed Cissé ni ɓeɓe kuccite e mabɓe ha noon ko wayni wawi iwde e nder leydi Sénégal e on alhaali ha joni keddoɗen Mamatar Gueye mo ONG Jamra kañum holliti noon yiiɗi ko ɓuuri yawde yaccade Cheikh Ahmed Cissé noon nde noon laamuto ko ganduɗa ko woni no fewte junggo saabu ko ɗum woni ko ɓuure makko konko Mamatar Gueye mo ONG Jamra o holliti tigui noon konko Cheikh Ahmed Cissé mbiyete ko jijinno tigui noon o wonno koye ganduɗa ko woni koye sous contrôle judiciaire caggal noon konggui kamtonoɗi kadi ɗo surtno ɗo wonde noon préservatif aji foti ko tottede ko ganduɗa ko woni imamuji ɗi ne waɗi ɗum distribué haale aljuma e jumaji ɗi ha saabi no tigui o fewi noon 6 mois ferme caggal ɗum noon o ñaagui ɓe guitti ɗum haaɓe pawi ɗum ko ganduɗa ko woni 2 mois kono noon ko sur contrôle judiciaire o wonno kono ene wayna wiide makko no konko Mamatar Gueye konko omo ganduɗa woni Cheikh Ahmed Cissé ko jijinno ɗum ɗon kono taade noon ko jaltunoɗo o ñaagui kono ruttima kadi wadde noon ko weela ɗum noon yolla ɓe pawe makko junggo ko ɓuuri yawde e yaccade konko Mamatar Gueye ni o holliti tigui noon omo ganduɗa noon woni Cheikh Ahmed Cissé ni ittama ko ganduɗa ko woni membre mo wonno e ONG Jamra saabu o arino nadde e on ONG e wiide makko noon konko ha joni o ronki famde holko woni caɗele Cheikh Ahmed Cissé ɗum noon sen jokki people aji men ancien directeur général du centre des œuvres universitaires mo Dakar hono kuddu konko sittoko nduro noon konko noon waɗi saisir procureur de la république noon pour noon plainte fewde omo ganduɗa woni Gabriel Kane konko sittoo ndu noon o rewite Gabriel Kane ko ganduɗa ko woni diffamation et injure publique tigui ha joni e people aji men mawɗo leydi ndi holliti tigui noon ko Amadou Ba e gardini e benno bokku yakar élection présidentielle 2024 kono ene wayno noon hewɓe keddaki hen mbaɗuno Mamboy Diawo kañum noon holliti tigui noon ko candidat e élection 2024 e on alhaali ni konko Mamboy Diawo noon o ittami ko ganduɗa ko woni fonction ngaji makko woni ko halfini noon wondemo ko noon directeur général de ko ganduɗa ko directeur général de la SD dépôt et consignation ittami hen ha laaɓi ha wi thier waɗamo limongé ɗum noon noon taw noon ko par décision président de la république du Sénégal hono Macky Sall taw noon ko décret numéro 2023-1916 du 12 septembre 2023
gasne ten people adi men ko cheikh bara dolli mbake kanyum gadru non a eclesisme adi woni non labinde kadi vidéo di don de ganda na mbado no circuler abi kolito hen tigi non première dame du Sénégal hono Mariam Fay Sall koko wadan non sabotage et sa ngani ganduda non Maodo lendi président Macky Sall non yi hino to ganda to woni to sanga magal Touba e hutini de ganda non woni khalifa général di mourid be kolito no tigi non konko Mariam Fay Sall wadan non ton ko ganda ko woni vidéo wodi wala ndar ki di ganduda ko sabotage uji ya ton woni wanda ko ni zesuji wiire na wara yimbe ha non suuta gite mako dow na wada zesuji ganda yimbe kewe non na banno polemique di don non zes pa man hol ko sabino di zes kono mo ganda woni cheikh bara dolli mbake kanyum kam labitini dum holide non wande in zes haydara ala hen te kadi Mariam Fay Sall ala hen batte ko fanirno e didon zes di sabu kon kon ko tigi wonno ton te Mariam Fay Sall ko sehil mako e kala saha sabe potti tigi o mo heewi wadde mo non sabu non o wiyan tigi non o mo tampini jom galle mako wana tan den tigi o waddum kon o boyi wadde dum e wiide mako non o yirani dum hay batte so wana tan fijirde dum non bandiraabe ko dum wonno kamin tongolo mon e people aji men hande so tawi won ko ngakki hen en nyaage may afu wona no fanarde fanarne wonno ko weltinde mon tata mo rendez-vous ko boyta se wili jomirado on jarame kitugol wonno caméra ko jibi dia merci beaucoup et bon fin de soirée